weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni toro soto tokomaji to ligseyba de to wuuro ali guelela ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to darila barke ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohammed cheikh el ghazwani hoorejo gendi ndi gonnoɗo oɗo saaha kala e jilluji mum o jofti aljuma hanki o nder noktoɗa lamorgo leydi ndi to leydi sénégal directeur général société dakar demdigo o holliri tigui wonde société o ne jogui ñamade tekkude no fewi kene qime ha milliard uji nayyi piccala jeenayyi tawi ko franc CFA to leydi mali fama woni forces armé malienne ɓe kolliri tigui ɓe tetti fodde temedere holsere woni nayyi gonnoɗi e juuɗe ruggiyankoɓe ɓe tottiti jomumen kedde afrique ma en ketto musidɗo men alassane oumar mbothia habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi israël to leydi liban to leydi syrie to dowlaci dettude amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno djiby sy wi ko fittata aadimo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno djiby sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalawal danawal kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo ne safra fodde temedere rafi ceerno djiby sy ne yawrani ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leece kala en fannomo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone so yannama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno djiby sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko onon koddi ceerno djiby sy ne tawe oɗo saaha joni to leydi sénégal numéro makko ko leydi mauritanie so tawi numéro 47 22 80 84 ko numéro makko whatsapp numéro makko leydi sénégal kadi ko numéro web ko orange woni ko 78 128 35 98 ceerno djiby sy base mum ne tawe to Nouakchott ene golla hano hannirta ni taweɗon min yikon wiye ceerno alassane sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to hammadi hunare to galle biteɗo samba madani talla sara kañum woni mawɗo leegal bitegal jiingue sara wiyendu ya allah ceerno djiby sy ko laaɗo reedu ceerno djiby sy ko malaɗo wune kumpitiɗo leɗɗe jaadino ɓalawal danwal kala ceerno djiby sy mbadden danɗo faade makko moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall e gardigol ceerno makki muntaga tall kame ceerno saydou nourou tall imam juma mawɗo mo cheikh omarul foutiyou tall daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall ko daara guddiɗo demude mum ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe qur'anil karim ne wonde français kame anglais et informatique kala daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourou tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi sappo e nayyi joyyi oɗo suka kay sonate ngal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemngal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi sénégal
daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi sénégal hay bowa leydi ndi kala yiɗɓe windide ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko daara rewɓe o tawete koto sikkaba liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko daara sukaɓe worɓe o tawete koto kermassar cité doubaya almadidde ene tawe e nder dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji seydou nour tall woto woɗɗo so tawi ko tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall e dow moɗon neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo avc jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo avc jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi mali bamako jokkodirta koye amadou tidiane keneme o tawete koto badala bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi sahela jokkodirta koye dawouda sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto dakar to an jokkodirta koye baba sekka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto zambi jokkodirta koye abdoussalam ba to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto états-unis de amérique gonɗa jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen orient océanie
jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir sappo e ɗiɗi lewru yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habruji men ɗemngal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Abou Bah en ñagama yafuya noon e kirgol habaruji ɗi kikiɗe hande o ɗi mbaɗanoma waktu ɗi ponno arde kono noon en dañi caɗele to banggue technologie en donki yo ɗina habaruji mbaɗe téléchargé ma battuɗen habaruji goɗɗi habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie puɗɗoɗen koto Nouadhibou fedde ɓamtare pulaar nde Nouadhibou eɓe ɗamine yuɓɓinde noɓe kewi wadde kala hitande kay yuɓɓinde tawa ko jamma pinal jamma fuutankagala on jamma noon hitande hikka o ɓe hikkade hikka nde ɓe cuuɓi ko ñande sappo e jeenayyi lewru octobre gonɗen ɗo tawi kadi koɗo teddugal woni invité d'honneur mabɓe ko Sar Abdoulaye Sar gorko mo nduɗumaji demɓe e funeɓe gorko mo fulɓe kala tawi kadi ko ƴettuɗo gurdam mum e foof ene waɗi e leñol fulɓe ɓe kañum tigui bisma ɗum noon kala jiiɗɗo yidde Sar Abdoulaye Sar ñande sappo e jeenayyi lewru août yo tawe toon to Nouadhibou lobbuɗo yurmede ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen toon to Darel Barka to Darel Barka noon ko ñalawma aleta janggo o tijja toon Chérif Abdoulaye Moutalibou tawa ko toon to galle ceerno Abdourahmani Dia dendagal noon dendagal Darel Barka naɓe kala eko taari ɗum khalifa diine wuuro ngo khalifa diine diwan o hono ceerno Abdourahmani Dia ene bismi dendagal diwan o kala ndeɓe mbaɗata noɓe kewi wadde kay so arde jaɓɓade koɗo ɓe teddin ɗum ɓe duusa ɗum kadi ñalawma janggo o ko ɗon Chérif o ñallata o wala ɗon ko adi kay komo ɓenna to boggue habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum kadi woni hodde hoorejo fedde union africaine gonnoɗo oɗo saaha kala e jilluji mum o jofti aljuma hanki o e nder naccot lamorgo gendi makko ɗum noon ko caggal kay nde waɗi voyage uji kewɗi no fewi tawi ko voyage uji deggodirɗi o yehino noon toon to Paris lamorgo leydi France tawtoriyede 19e sommet ko fate francophonie caggal ɗum o yeehi to leydi Allemagne tawtoriyede toon forum goto caggal ɗum o fati koto Abidjan nde o ummi Abidjan noon o sakkitiri jillu makko koto Tripoli lamorgo leydi Libye to noon o yano toon tigui koye mbadi réconciliation woni tigui yidde wadde beldital kay hakkude pelle cippiroje toon ɗe kay tawa kadi o yaadi koye sette timmuɗo tawa ko sette union africaine ɓe o yaadi toon to leydi Libye ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie siifi accord on accord noon koko fate assainissement tawi ko réseau timmuɗo assainissement wuuro Nouakchott ngo jaaru ngoɗon jaaru golle ɗe noon ko temedere capanɗe jeeɗiɗi million taw ko haalisa dollar ene weccito e Uguya capanɗe jeegom e jeeɗiɗi milliard taw ko haalisa Uguya hono no holli kay biteɗo Ahmed Zeydani wula Mohamed Mahmoudou kañum woni directeur général de l'office national de l'assainissement Mauritanie o holliri noon yeeso jandiyankoɓe wonde projet o noon ko gouvernement leydi Mauritanie kañum financé ɗum ma appel d'offre noon international waɗa kay nde ko adi ko contrat o ene siife e nder notiɓe appel aji d'offre o noon hollirama tigui ko société chinoise ko kañum tigui heeɓi marché o golle ɗe noon puɗɗoto koye mayirde hitande 2024 nde walla darde hitande 2025 ko wawi wonde hen kala golle ɗe teskama ko lebbi capanɗe nayyi e joyyi tawa ɗe gassi ha laaɓi réseau o noon koye ɗiɗo axe uji ɗi jogorɗe limtude réseau o couvrata ko wayno dendagal commune Elmina e dendagal commune mo Tafrak Seyna ha commune mo Liksar e hunde e Teyyaret muqartaji keddiɗi ɗi noon peeje goni tigui koye ɓulnede no réseau d'assainissement foti rewde ɗum so gassi appel d'offre goɗɗo ma waɗe réseau d'assainissement noon so fewi kay ko kañum dendagal diƴƴe tooɓo kala ko hen ndewata tooɓi ko hen diƴƴe tooɓo ndewata kay beele tooɓoji ɗi kala diƴƴe ɗe kala ene pata to nokku goto wuuro ngo wasa wadde beeli wasa wadde dedeje ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen docteur eɓe gollotoɓe to hôpital national mo leydi Mauritanie Nouakchott ɓe mbaɗi tabal manggal no fewi e banno safruji ha tengti noon te banno to banno fannu oppiragol ko famdi kala noon ɓe kolliri sukaɓe joyo oppirama tawi ko ballal karalla kesse woni nouvelle technologie biteɗe technologie biyeteɗo l'approche copique avancé ko ngollo noon woni lawol gadnol ko docteur eɓe Mauritanie ɓe ene kutoro ɗum e nder sukaɓe waɗaɓe opération ɓe ɗiɗi noon hen ɗiɗi opération ngaji ɗi noon hen opération ngaji ɗiɗi noon ko opération ngaji ɓurɗi kay wonde compliqué no fewi
ɓe kolliri noon hen cukalel gotel ɗin compliquide hen cukalel gotel wonde noon tigui koko wiyete hernie coupole noon taw ko jakra tawi ko jaffrak matika ha tengti ha tektiki maggel noon e kala saaha jalta e nder zone thorax ɗum noon saabo musalla cattude no fewi ha cukalel guel ha ya garta mum ustono fewi opération noon namdino tigui opération noon namdino tigui ko intervention chirurgicale lourde koɓe mbiyata torokotomi opération ɗiɗaɓo o noon waɗɗono tigui koye cukalel gonduno gueɗa ko wiyete tigui de grave obstruction au niveau de grave obstruction e nokkuji taw ko nokkuji guela heblotto to banggue taare woni tigui ko wiyete voie urinaire e ballal noon Allah e ballal ko kaɓirɗe kesse woni nouvelle technologie opération ngaji ɗi ɓe kolliri ɗi ndewi lawol hano hannirtini ko équipe docteur eɓe noon oppiroɓe e hôpital e gardugol directeur général adjoint hôpital o hono biteɗo Ahmed Kane e wondude chirurgie pédiatrique biteɗo Abdel Al Joumaydi on jeeya koto émirat arabe uni ko kañumen mbaddi ɗiɗon opération ngaji pattam limiji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to kay haydi golle kay siɓade ndiyam gam kay oɗo saaha joni en teska wuuro ko hayɗi ngo e yoga e guure taweteɗe lappol polol dande ɓayen tawe e yoolari mawdu no fewi guila ɗum waɗi noon faade oɗo saaha joni teskama tigui mairie maire wuuro ngo e conseil régional président conseil régional e yoga kay e autorité ji nana daari no doole mumen ponno beele kay horsude wuuro ngo ndiyam hano hannirtini machine ngaji noon groupe aji taw ko moto pompe uji nana duƴƴa jamma ñalawma kala kay yoga e leele beele tigui eɓe mbawa sertude e ɗam ɗon ndiyam kay hayɗinaɓe noon teskima hen tigui darde maire mabɓe kay hono Demba Ndiaye darima hen waɗi hen golle paydude no fewi kañum e président conseil régional e yoga e autorité ji kala kollirama tigui darde mumen nana daari jamma ñalawma kala no wuuro ngo sertiri kayya e yolayru ha joni habaruji men ɗemgal pulaar ɗon tokka hey ɗon tacciten to guurel Oumar ɗi payen to leydi Sénégal noon to kiidira hono no yoga kay guure tawteɗe lappula palol dane maayo kiidira kay oɗo saaha joni tawe e yolayru mawdu no fewi wuuro ngo kay wi ko dak ndiyam ha maayo ngo wi ko dak ndiyam ha ngo wukkiti e oɗo saaha joni yoga e wuuro ngo ha yetti jeere wuuro ngo kala e kiidira wuuro kiidira ngo kala tawe e ñalawma hande o e yolayru hulɓinino no fewi balɗe ñanden nde wuuro ngo heeɓino yolayru ha guese mabɓe jooli kono nguɗɗo yolayru kay ɓuuri musde ɓuuri mawnude no fewi ma en ketto e ko fati kay e yolayru ndu taw koye musidɗo men Gawlo Ɓalejo a salminama a juuram. weltare ɓiɓɓe fulɓe anndudina ma Ghalii Abuu Bah min calmini denndaangal hettiyankoɓe heɗiyankoɓe en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmitima men to mbawi wonde ene mbawi wonirde kala no mbiruɗen ni ɗo kadi hannde e wuuro meɗen Kiiɗira ndiyam ɗam kadi no kewɗen wiide ni rawane e ñanden en kaalino haala maayo ngo no naatiri ko noon hannde kadi e ngo ɓuri naatde ko nanno ñanden ko kadi hannde kam naati e galleji naati ha presque ari ha jeere Kiiɗira presque ala koye ɗiɗuɓe jeere Kiiɗira noon ɓeydima naati iɗin gondi ɗo noon e sous préfet men mo gandanɗa ko kañum halfiɗo henam diwan o e wondude kadi e chef de Sénélec e wondude commandant brigade ɓeɗo fof arde mabɓe wonno ndiyam ɗam naati e courant ngaji naati e fof o immima kankone arde mabɓe pour natde e ndiyam ɗam iɗin goni ɗo e makko alabatul salam mbiyen tan e préfet e min calmini min juurima kadi holno jiruɗa ɗam ɗo ndiyam e o courant e muudo hande Allah jarama Aboubacry Diop donc caggal nde calminmami calminmi dendagal keɗotoɗo radio jokkere en ɗam salmina bandiraɗo Kiidira e ko taari ɗo no mbiruɗa ni ko noon donc hande min gari ɗo pour tiskade e nder wuuro ngo sabu gila hanki min keeɓi alerte wonɓe ngannduɗa hojjodeniɓe ɗo ko ɗum woni golle maɓɓe kamɓe ƴewte ndiyam ɗam hono ɗam arirta hono ɗam ƴeeguirta hono ɗam tellirto ƴeɓaɗe fof ɓe mbi chaque mois chaque jour parce que ɓe jaltana ko wiyete bulletin d' information pour tintinde yimɓe ndiyam ɗam ɗum noon ummiri ko gila Mali ndiyam ɗam toɓi toon kadi barrage manan tali kadi na yuppa ndiyam no feewi ɗum saabi ha mayde fof keewi en tout cas ene rega ene ala
ɗo noon hannde Kidira situation en tout cas woni situation un peu préoccupante ɗum ngannduɗaa ɗe si hulɓinaade seeɗa sabu naati e ndeer galleeji naati e ndeer atelier ji te eɗen nganndi en ko ɓuri heewde kadi ta njaaɗaa kadi ma taw toon courant te enen fof eɗen nganndi hakkunde ndiyam e courant wonaa huunde yaaɗude ɗum tahi min pini hannde min ƴewde la situation gila hanki mi haaldi heen e Sénélec monsieur Samb de la Sénélec kañum e adjoint commandant brigade umini suka makko min ngari ƴeewde effectivement subaka law noon Sénélec kamɓe paɗaani ko fayi so quartier Alahina to toon ɓuri heewde doole toon kam courant coupama gila subaka jooni noon min ngari kadi haa ɗo leegal pont ɗo kadi min njii ɗo ƴewde naatide galleeji atelier ji an ƴeewe mi wiide ƴeewa kala ko ngannduɗaa ko atelier walla place walla boutique walla galle mo ngannduɗaa ndiyam naati toon to courant nan toon yo ɓe ɗon coupé en attendant que eɗen ƴeewa hono ndiyam ɗam yarata te eɗen nganndi ko wiyetee code d' alerte o code d' alerte à Kidira ko 10 mètres hannde ɗo ɗo kalde ten à 8 heures la code d' alerte était à 9 mètres 70 donc 30 centimétres heddi jottoɗen la code d' alerte en tout cas de Kidira firti tan ko affaire hulɓini on donc wonɓe galleji goto ɗo yo ƴeftu kadi c'est ɗum ɗo makko yo ƴeftu mesure aji makko o anda taw ndiyam ɗam ko ni wayi en ganda taw hono aɗa ko eɗen ɗamini koko ɓeydoto kadi ɗo e janggo 8 heures 18 heures walla janggo 8 heures eɗen ɗamini ndiyam ɗam koko ɓeydoto nden noon yo goto fof daro tinno wawa rentade no fewi hay so tawi Sénégal yetta galle ma ayi galle ma waɗi ndiyam wat feere coupade disjoncteur ma en tout cas mbawen fadde seeɗa hande ndiyam ɗo ustorto ni situation wawa en tout cas mamin mbaɗiran autorité ji ɗi kadi min titnaɓe ko oɗo situation donc kala mesure aji kadi waɗi ɓe mbawi wallude walla kadi ya fodde ƴeftede hen mamin gartu kadi ɗi mesure aji mbawa ƴeftede merci. Allah jarama en jetti préfet en nani ko préfet men woni sous préfet arrondissement mo Beele jooɗiɗo ɗo e nam o jooɗani ɗo laamu ngu ko kanko tigi woni momin wonnono ɗo e nam joni ɗum noon Ghalii Abou Bah no mbirni tan hande kam koye kulkuli mawɗi min gonno e kulkuli mawɗi gati komin jii hande ko min has meeɗino yiide mbayri yiide hono muɗum guila e année 71 72 e 60 guila e 61 62 mbayri yiide hono ɗam ɗo ndiyam ñanden ɗam heewino ha haala makko fof haala hande kam ɗam wappitima ɗam ɓenni ɗon nan mbima tan min calmini dendagal hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma min calmini min jetti min juurima mbiɗa mbiya kadi feeto innirago woni Sar Abdoulaye Sarr ngo kadi miɗum kolla tan e enen foof hasi jahani ɓeeɗe hakkillaji ɗi fof ene toon saabu ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo jarɗo innirde ane makko Ghalii Abou Bah e wondude Sar Abdoulaye Sarr kala ko mbaɗan ɗon ko ɓiɓɓe fulɓe mbaɗani on foof yo gandu e mbawa heftade golle ɗe gollanto yimɓeɓe Allah jarama ko sehli moon guiɗo moon Aboubacry Diop ɗo e Kidira yo Allah hokku en walde e jaam on jarama. Aboubacry Diop to Kidira golle ma jooɗi peewi kono an sous préfet o kam jogoɗon ko hulɓinde ceerno Habou Diallo ha jettino toon to dowlaji Amérique o huula artude saabu kay eɗen gandi o suusa ndiyam habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗo en tekkere ine surka kay hakkude gonnoɗo directeur général catal bitegal ONAS woni office national de l' assainissement du Sénégal hakkude hono biteɗo Cheikh Dieng hakkude makko noon e oɗa saaha joni ministre biteɗo Cheikh Tidiane Dieye o Cheikh Dieng noon heeɓi tigui talkuru woni convocation yo ar notiyade kay altine paaɗo o taw convoqué mo ko section RAS woni section de recherche kañumen convoqué mo sanga 16 heures yo ar notiyade oɗon convocation e mbaɗi enquête ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sénégal naaɓe ɗiɗo teɓama sakket kay ɗeɗo balɗe sakket taw ko adi ɗum kadi fodde Sénégal naaɓe sappo wonɓe naggama toon to leydi Gambie tawi kala foof kamɓe foof noon ɓe nanguira kay koko fati e trafic drogue ɗum noon teska e oɗo saaha joni ɗum fatta no fewi toon to leydi Gambie habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen DDD woni Dakar Dem Dikka ko société de transport leydi Sénégal wiyete noon société noon e oɗo saaha joni so tawi o lelima jamma ɗanima o walat ko umde ha weeta tawi ko teddedi ñamade fawide e dow makko hono holliri kay directeur général société o biteɗo Assane Mbengue o holliri aljuma hanki o wonde Dakar Dem Dikka ine rewe milliard ji 4 piccal jeenayyi taw ko haalisa français
CFA o haali ɗum noon ko jaljuma hanki o kadi o holliri société o ene jogui ko wiyete masse salarial kulɓiniɗo no fewi saabu Dakar Dem Digga o holliri ene jogui caɗele kewgol kay e oɗo saaha joni ene jogui caɗele kewɗe no fewi e oɗo saaha o holliri kay wonde gollotoɓe Dakar Dem Digga ɓeydima no fewi wonti double ni hono ko ɓeydo gollotono toon kono ko gollotono toon ko o holliri masse salarial mabɓe yettima e oɗo saaha joni fodde kene ƴeeme ha 60% avec taw pico wonno ko 2019 e wiide kay kanko Assane Beng kanko woni directeur général société o wi noon o wi noon oɗo kay ñalawma hande société Dakar Dem Digga ene gollina golloto e mum taw ko joom salaire aji jettima million jettima tigui ujunnaje tati neɗɗo e temedere nogas ɗiɗo woni 3122 neɗɗo tawi ko salarié ji gollotoɓe Dakar Dem Digga hande ma salaire mabɓe Dakar Dem Digga o holliri ko 1 milliard 151 millions ene fawi temedere fawi 131 440 francs CFA tawi ko société o gollotoɓe ko joɓete o holliri noon kadi Dakar Dem Digga ne jogui kadi ñamade goɗɗe taw ko biyeteɗe detta fiscal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jamma hanki sanga 20 heures woni 8 heures jamma ko accident waɗi e dow route nationale tolno commune Jamal ene tawe nder falde Kafrina ko auto mo hinde 7 place ko kañum firi cukalel tukusel guel duuɓi jeeɗiɗi cukalel ngel noon feccitanno ko lawol walla goudron ɗon to feccita ɗon ko ɗon auto o feri ngela yadani e wonki maggel ko ɗon ngel hawri ela dial e ngel wiyatno F yettede nde ko Ndiaye ngel jeeno noon koto wuuro wiyetego Dagay ndene Dakay dene yimɓe wuuro ngo noon caggal nde accident o waɗi kolliri hen metti mumen no fewi ɓe mbawi arde kay ɓe mbaari lawol ngol ɓe kadi circulation auto ji yaade artude kala ma gendarmerie noon taw ko ɗe brigade ɓe birkilene ma mbawi arde kay ko kañumen cariɓe cakiɓe enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to rewo wuuro witego Sendiane e nder département mo Bignoma toon noon ko armée leydi ndi tawi toon yi toon guese molanteɗe Allah taw ko mawɗo no fewi jaaje ɗen guese noon rema hen ko drogue guese ɗe noon fodde 50 hectares foof ne rema hen drogue ɓe kolliri noon ɓe duppi ɗum ɓe bonni guese ɗe ha sori ladde jaaru guese ɗe noon ko remano hen ko ene qiime ha 2 milliards woni milliard uji ɗiɗi taw ko franc CFA on diwan noon teska tigui ko nokku bawɗo kaye kala saaha teskade tigui remede ko fati e drogue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal ɗeɗo balɗe nayyi walla mbiyen ɗeɗo balɗe kala ko toɓoji jokkodiri jamma kikiɗaji ha jamma saaha ha weta ha pecci jamma e toon to falde Madina Gounass ala no mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo a salminama juuram Amadou Samba Lo assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala o barkatu Ghalii Abuu Bah mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendalngal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Ghalii Abuu Bah kabruji men ɗo e nder wuuro tetungo Madina Gounass fodde balɗe nayyi hande Ghalii Abuu Bah eko ɓuuri ɗum kala takusan yewti tan ƴiwole mawɗe ene mbaɗa e wuuro tetungo Madina Gounass ndiyam kewɗam ene jippo Ghalii Abuu Bah ɓuuri hen hewde ha weeta ɓuuri hen hewde kadi ha jamma o kadi feccina Ghalii Abuu Bah ɗam ndiyam ene heewi teppe surtout noon ɗenɗe leede faade Sifaw faade Nasrullahi ɗe ganduɗa ko leede gonɗe funnangue godron o kewɗe hen ndiyam ɗo ɓen naata e galleji ɗi hay bitikaji ɗi heddi ko noon wona waɗi faroji ndiyam no heewi yewte toon Ghalii Abuu Bah ɗon de lagamen Ramatoulaye galle biyeteɗo Siraji Kebe suudu ndu no wawini yande e jamma o Allah waɗi kam yande tan koye dow balde ndi hawre wona hen ɓe lelino woni ko suka goto tan wawi gañade hen seeɗa heddi ko kam hamdulillah min hay goto gañaki hen nonne kadi toon de lagamen Nasrullahi kañumne kadi galle goto mawɗo debbo goto biyeteɗo nene Kadiata Diallo kañum kadi huɓere makko wawi kadi yande ɗon e dow robinet o robinet o daddiri wendu mawdu tawama ɗon taw noon ko huɓere nde yani hen kono hay goto gañaki hen heddi ko hamdulillah men ndiyam ɗam heewi ɗeɗo balɗe kala en toɓat ndiyam baɗɗum fayida kono noon ko jaam tan hamdulillah alamina oɗo saaha koyno maaro ko makkari ndi machallah hewɓe en puɗɗima soñde ɗum ɗon kadi Ghalii Abuu Bah aɗa gandi paaɗen ko wiyete sumgoji fade député ɗo e nde wuttudungo Madina Gounass seeɗen ɓe ciftini ko wonno aadi dental ngal ko wonno aadi ceelaji mo Seydou kala mo Allah lammini ko on ɓe jaadata ha Allah itta ɗum kala mo Allah lammini on ɓe jaadata ɓe ngala kanko foɗodirede ɗo e wuuro ngo ala foɗodirede ko minen ko ɓe minen ko o minen ko ɗum ceerno ko sali ɗum e nder dental ngal guila ceelaji mo Seydou ha ceero men haɗum hande onen wawi siftinde julɓe heddi ko ɗon dental ngal ene yaaji yimɓe paama oɗo sifa kalaɗo o haalda tan ko taweteɓe e nder commune mo Madina Gounass tan kalda
dental tawetengal hengal dental ngal wonɓe caggal commune Madina Gounass o ɓen ngala hen ɓen ngal sifa on banggue mo goni on yarini banggue woto ko toon tan jarata kono ngol konngol haaji tan ko ɗo e nder commune Madina Gounass wona dental ngal wonɓe hengal yimɓe moƴƴi ɗum paama ɗum kono kadi gaddinimo Ghalii Abou Bah mi saminima no fewi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo ete Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Ghalii Abou Bah. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en calmini en donima ceerno nde Allah junnata gurdam makko Allah ɓoyna kadi mo yeeso ardade yimɓe o ɓooya kadi e tigui e jogade konngol e nder wuuro no pulaar heewide ni ko ala hoore yahata kono kadi ko woni jogui koye sappo ɓuura bonde habaruji men ɗemgal pulaar sen wima toon to Madina Gounass ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali jehen ha toon to Ségou dendagal ɓen yeyannoɓe e dow beddaji e booli tawi koto yeeso jeere witende jeeri Ségou ɓe egginama ha laaɓi ene tawe tigui e oɗo saaha joni ɓe ittama ha laaɓi e place uji mabɓe ɓe ittama ha laaɓi e place uji mabɓe mbaɗama ko wiyete mbaɗama ko wiyete déguerpiko opération noon e guinagol ngol ko ñande alkamisa ɓennuɗo sappo lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi tawi ko brigade urbaine de commune o kañuma waɗi golle ɗe kioskuji kewɗi noon e taaɓe e caaleje kewɗe e oɗo saaha joni ittama jandinama liɓama e leydi kioskuji ɗi noon e caaleji ɗe kala ko udduno booli jeere nde foof noon ittama e oɗo saaha joni ha laaɓi laamu ngu noon waɗi no tigui didol ngola didol noon hollirde ko fate kioskuji e ko fate caaleji kala ko ɗon foti hadde potani ɓurtude kono noon yimɓeɓe ndewi tigui ndereru ha mbawi ɓurtude to ɓe mbiyano ɗo haɓe mbawi uddude e booli ko ɗum saabi noon ɗum firtama e oɗo saaha joni ha suuri ladde kamɓe commerçant ji noon joguinoɓe ɗon taaɓe e kioskuji wondude e caaleji ɗe kala kolliri hen metti mumen no fewi saabu kay ɓe kolliri ko hen ɓe gurno ko hen kadi ɓe gurnuno famille aji mabɓe soɓe ittama joni e oɗo saaha ɓe ganduɗa foof holto ɓe paayi ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen leydi Mali noon ina tawe e yoolare hulɓiniɗo no fewi ɗum saabinoma noon ha leydi ndi wonino ko wiyete état d'urgence état de catastrophe naturel laamu ngu kadi waɗino erago noddude balle tawi kadi ko balle erade noon ko fati ko wiyete la solidarité de la communauté internationale wanno gon erago noon ko médecin colonel Asaba Touré wanno gona erago noddango ngo noon ene wayno erago ngo naati e noppi laamu leydi Chine saabu laamu leydi Chine kay addino ballal mum ngal ujunnaje 2 tonnes tawi ko guura woni ko wiyete aide alimentaire guura ka noon ko gueɗe kadi ɓurnode sohlede joni kadi ɓe ɓeydi ballal ngal tawi koye mbadi ballal keñorangal woni aide d'urgence tawi kadi gurno koɓe ɓeydi ko jar mum ene qime ha tigui ene qime 1 milliard 724 millions taw ko franc CFA jillude kedi kay ngal ɗon ballal noon ko maaro wondude nebam e macaroneji e kala gueɗe taw ko ɓurde hatojinede ñameteɗe nder leydi Mali hono société goto taw ko société Chine Pekin tawateɗo to groupe tawi ko groupe tawi koye groupe wiyete ko groupe Beyken jong mbay jeyken hon jong kañumne addi hen ballal mum fewi nder ballal he saabu kay ɓe gaddi hen guura jaru mum kene qime 10 millions taw ko participation ballal mabɓe on société noon tawate ko toon to Bamako lamorgo leydi Mali ɗum noon tawi kadi ɓe ndewni ɗum koye juuɗe ambassadeur leydi Chine tawateɗo toon to Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni force armée malienne ko koninkoɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti e nder région de Gao ñande alkamisa ɓennuɗo sappo lewru octobre ɓe tetti e juuɗe ruggiyankoɓe woni wuyɓe ɓe tetti e juuɗe mumen fodde temedere holsere woni temedere naggue tawi ko gujjanoɗi e guurel gotel tawateguel 5 kilométre hakkude mum e Gao ɗen nayyi noon ɓe tettiti ɗum ɓe batti ɗum e juuɗe gardiɗo secteur 1 de l' opération Mali ko ono biteɗo colonel Ibrahima Samassa ko on tottiti jawdi ndi noon kalcide ko on tottiti tigui autorité ji administrative et local tawateɓe e nder falde Gao moni kala noon e oɗo saaha joni tottitama holsikolce muɗum hano hannirta ni ɓe kolliri hen noon weltare mabɓe mawni no fewi faade koninkoɓe leydi mabɓe woni fama ha joni habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama Uban calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men ɓuuri tengtude e nder dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono leydi Mali dey ene wayno oɗo saaha ko toɓoji ha ni e ɗeyin taw kadi ko ilam nan toon dokiɓe e diwanuji mabɓe ɗi kala ɗum noon ala ɗo ndiyam ala e majji hani e lamorgo ngo ko toɓoji gonduɗe e keneli gonduɗe foof ɗum noon ari toon e oɗo saaha aɓe tampi no fewi toon to leydi hono Mali Côte d'Ivoire toon ene wayno ko baatu
woni toon ko fati noon eɗen warɓaɓe dañi ɗen koppareje ko wawata illirde kono dongre Afrique nde taw yuɓɓino ɗum ko banque mondial ɗum ne wonno ko ñande jeenayyi e sappo lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi toon to Abidjan ɗum noon ko wawde heɓalanade nogas e goho taw ko processus ko ɗum noon wawde nendinde ɗen copperaji taw koye e nder juɓɓudi hono oɗo taw kadi ko juɓɓudi taw kadi koftodinde ko fatti e ƴellitare woni IDA ɗum noon ko fawi e fatti e nguɗon batu hewɓe ardiɓe leyɗele kono dongre Afrique nde mbawi hono tawtorede e mbawi kadi ɗaɓɓude kay wonde kay yo balla eɗen coppéraje ko ɓuuri yawde taw kadi coppéraje baɗɗe fayida no fewi Niger yimɓe jeenayo ɓallinoɓe hono Mohamed hono Bazoum mennoɗo ardade kono leydi ndi e oɗo saaha dey laamu ngu ƴetti waɗi hono décret ngam wiide ɓen ɓe jeenayo ɓe ngala e leydi ɓe ɗum noon nde taw kadi ko nationalité ji mumen keɓtete ha laaɓa ɗum noon ko kanko gardiɗo kono leydi ndi wawi kono wiide noon e gandi oɗo saaha aɓe gonde e caɗele no fewi kamɓene kadi ɗen jeenayo koko jalti leydi ndi mawloyi nokkuji goɗɗe Nigéria toon de ene wayno ɓe kolliti coggu essence taw kadi ko ɓeydima toon e nduɗo kadi ma won ko fewi noon e ngol woni lawol ɗiɓol e nder nduɗo lewru ko essence o kadi ene ɓeydo kanko noon ɓe mbi yimɓeɓe tono bu ko ardi hono leydi ndi e oɗo saaha dey ko caɗele mawɗe goni toon ha tekki noon e faggudu mabɓe koko kay yani no fewi cadda ene wayno kay ko laamu ngu noddi e rango e wonde koye maayo feccingo toon hono leydi ndi koko ƴeeɗi ha no fewi nde tawno wonde koko rendiri e toɓo ngo kañum noon e ilam ɗam foof koko toondir ɗum waɗi noon mataw ko ƴeeɗi ha no foof e oɗo saaha noon aɓe jogui hen kulukuli no fewi addini noon toɓoji ɗi hewde ɗumen doole hendu e ko nanti hen addani ɓen temedde joggomo neɗɗo ko wawi kay windede e ɓen taw ko ruttiɓe e jomumen hen noon million ngaji taw ko ɗiɗi ko ɓen ummiɓe e nokkuji mumen goɗɗi paayi nokkuji goɗɗi e wawde kay dokde ɗeɗo oɗo tana Kenya ɗum de ko gardiɗo hono jagorɗo leydi Haïti koko arti toon ono jillu biyeteɗo hono gari konil koko arti toon jillu nde tawno wonde eɗen gandi hakkude leydi Kenya e leydi Haïti ko jokkodiral moƴƴal woni hakkude mabɓe e ɗum noon ɗum waɗi noon taw kadi ko hoorejo gendi leydi ndi hono wiyama hono ruto ɗum noon nde wonno kay honiyankoɓe mabɓe hewɓe ko fatti ma won temedde nayyi honiyanke nanto leydi hono Haïti gam wallude mabɓe e deƴal ko ɗum noon moƴƴodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ene woodi Cameroun jagorgal mabɓe ko fatti e administration taw kadi ko toon o wi wonde e oɗo saaha kamɓe de ɓe kaali taw kadi ko ɗin taw kadi ko kalanɗe ko yowti e cellal on kadi ko leydi hono Bolivia ɗum noon koko haɗa toon no fewi guila réseaux sociaux ɗi ha noon e télé ji e radio ɗi kala jewte ko fatti ɗon e cellal makko koko haɗa no fewi enen gandi noon oɗo Bolivia o yata ko duuɓi capanɗe jeenayyi e goho taw no ardi ɗowngu leydi ndi ko fadde duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi Ghalii Abuu Bah ko ɗum de tongguɗen dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alton Oumar Mbodji gorko mo sandogo ngam weltare Ayabo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusan juulama ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to moderne ha to galle makko Sama Sa Kilinkara e ko taari ɗum kala kabaruji men jooɗam jabiri puɗɗon guerre hakkude Israël e Liban guerre Israël Liban noon mbiyen koninkoɓe leydi Israël nana jokki kay wadde gueɗe kamtorede no fewi bomboji men laaɗe mabɓe diwoji nana mbaɗa ya garta kay taw ko bombordude to banggue banlieue taw ko banggue worgo banlieue Beyrouth laamal ngo ha indira Beyrouth kala teskama kadi wonde koninkoɓe mabɓe woni armée de terre mabɓe nana larwo to banggue rewo to ko leydi taw banggue rewo Liban to ɓe kolliri noon Israël noon Hezbollah noon holliri tigui wonde waɗi attaque taw ko attaque drone aji woni nelli drone aji mbaɗi attaque bombardement ji mumen e base goto taw ko base militaire tawateɗo toon to leydi Israël e nder ngoro wuuro wuuro wiyetego Haifa Israël noon erima no gasa tati wuuro tawateɓe to banggue sud Liban wonde banggue worgo Liban ɗen guure kay no gasa tati wuuro o wi dendagal jambureɓe wonɓe toon ɓe kay ɓe gondani Hezbollah nde ummoto ɗeɗon guure ko ɓuuri yawde e yaccade saabu kay koɓe ɗaminiɓe jippade ɗon ɓe jippini toon charuji mabɓe de combat leydi Nicaragua noon holliri mette mum no fewi e kay ko leydi Israël woni wadde toon to Gaza ha to leydi Liban kala o holliri tigui ɗum ɗo ko génocide Israël woni wadde e oɗo saaha o felliti tigui ko Nicaragua felliti taƴodirde ha
ha laaɓe to banggue diplomatie e leydi witendi Israël koto leydi Syrie paadena laade koninkoɓe de dowlaji denduɗe Amérique ɓe mbaɗi bombardé nokkuji kewɗi e nder leydi Syrie tawa ɓe toɓɓino noon ko base uji walla site uji de état islamique en tawete hen ɓe koliri ɓe jooɓima pittali hewɓe no fewi taw ko ɓen jeeyaɓe état islamique noon wonno tigui ko ñalawma subaka hanki 11 lewru octobre 1 lewru octobre ɓe mbari tigui kombataji kewɗi dowlaji dentuɗe Amérique noon siftinde on ene jogui fodde temedde jeenayyi soldat e nder leydi Syrie ɗum ko guila 2014 ɓe goni toon noon e kala saaha ko haɓade état islamique koto dowlaji tenduɗe Amérique udditena kabaruji men hendu taw ko hewdu doole e yadunde e ƴiwande mawde no fewi koɓe mbiyata ouragan tawi kadi ouragan Milton o innirno wirtinode toon to dowlaji tentuɗe Amérique to Florida Joe Biden holliri tigui ɗum muusi no fewi o holliri noon wonde ouragan o bonni toon kaɓirɗe matériel kewɗe no fewi ko ndu bonni toon ko ene ƴiime ha capanɗe 5 million taw ko haalisa dollar o holliri noon ɓuuri bomade hen ko Floride saabu to fodiri tan fodde 16 neɗɗo kadi hawri hen e ladiala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ene nangane kañum nangani karallagal so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj toon to Madina Gounass ko Ama Samba Lo to Kidira ko monsieur Dioba kañum tigui joɗiniɗen toon to Kidira ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.